Allahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu la ilaha. Jawo wiyo Allah, la ilaha illallah. Ñande yo masiŋaaji ɗin e nder maɗa, ano ñaama, ko moƴƴi ko ina doga e ɓanndu ma, ko moƴƴaani ko ina yalta, Allah ina liggo e ma, a anndaa no Allah liggorta e ma. Ñande yo ano ɗaano, a anndaa si a ɗaanima hoto naftoɗa. A anndaa no Allah liggorta e ma, waɗ attention. Jahe daaroye Fuladu ɗo. No jiidori ni, jahe daaroye mbiyanooɓe fii ko mawɓe kaɓɓe ɓe, kala mbo ɓe kaɓi maaya. Daaroye galleeji maɓɓe ni ko ɓe maayi, ko galle wirgi. Ndaare galleeji mbiyanooɓe ko kaɓɓe ɓe piw, kala mo ɓe mbaddini a maaya. Ndaare galleeji maɓɓe ɗi ñifi. Mbimi yo kala jogiiɗo bone, asa haa ɓura luggude woyndu gubba, ngannda nafara. An anndi kala ko jooɗiɗa e bone, asa haa ɓura luggude woyndu gubba, nafara. An anndi noon ko jooɗiɗa. Waliyaaɓe jelu fonnooɓe wonde waliyaaɓe tardina he. Joomaaɓe million ji jelu tardina he. Ko Espagnol ji jelu ɗannino liggoyi toon jakka toon. Toon tawoya jakka toon. Allahu akbar, salamu aleykum. Jikku ma o moƴƴaani. Walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlika. Nelaaɗo Allah, Allah maniri mo ko jikku moƴƴo. Ketteede, ketteede. Mi faala keɗoɗon kam. Nelaaɗo Allah, Allah maniri Nelaaɗo Allah ko jikku moƴƴo. Nelaaɗo Allah, Allah maniri mo ko jikku moƴƴo. Nde mo heɓi jikku moƴƴo, Allah mani mo. Wi mo, "Innaka la ala khuluqin azim." Jikku ma o moƴƴi. An kala mboorɗo ma, yinna ɗum. Ko yimɓe jalo mboorondiri hannde e Fuladu. Du'e haa tampe, jaabotaako. Seerenɓe toɓɓi haa tampi. Dental ɗin ɗo yimɓe ɗi jooɗi. Ceerno du'ano men, ano ɗo woori goɗɗo. Hono du'a o jaaborto ɗo? An ano woori musiɗɗo ma balɗe tati. Kala mo innaani musiɗɗo mum balɗe tati, si a maayi tan ko jahannama jaaɗa. A boora musiɗɗo ma, ɓeyda worde musiɗɗo ma haa musiɗɗo ma o maaya, jalta galle o. Mi yi ɗum Fuladu ko gasata, borɗo musiɗɗo ma haa musiɗɗo mum maayi, wiya wuttu galle o. Hannde musiɗɗo ma o maayi, ano fadi ñaawoore hakkunde ma e musiɗɗo ma ñande yeeso Allah. Nelaaɗo Allah ko kala bornooɗo mo, mo inna ma. Nelaaɗo Allah ko kala gaybinnooɗo mo, manta ma. Nelaaɗo Allah ko kala keɓɗo haɗi mo, mo heɓi a, mo okka ma. Ko on woni Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. On Allah okki jikku moƴƴo o. On Allah wi mo, "Walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlika." Sonno jikku ma o sattuno, Nelaaɗo Allah, sahaabaaɓe ɓe doganno mo goppu ma. Fuladuna mi faala ballondiren. Fuladuna ko e Fuladu meɗen, alaa lawlinoowo Fuladu meɗen so wonaa enen. Sukaaɓe zamaanu mi faala tinnoɗon. Zamaanu mum si moƴƴi han, koto sukaaɓe iwrata. Mino heewi haalde, mbimi kala paalaaɗo anndude saare hono waata janngo, laar no sukaaɓe ɓe battani. Kala no tawɗa sukaaɓe ɓe ɗi mbaɗa, ta a faala anndude hono baden waata janngo, laar no cukalon baden kon battani. No ɓe battani ko noon baden waata janngo. Kono billahi wallahi suka zamaanu pinɗo dorog haa yakki. Yuusi tuuba haa ga dohe. Hay taarode bammaande ana hori lawlinde. Baabaaji ɗi hannde nayi, baabaaji ɗi jurmini hannde, neeneeji ɗi jurmini. Neene watta kaala, baaba watta kaala, mbiya taƴa kuru. Mbiya taƴa kuru e yeeso goreeɗo ma. A wona taƴirta kuru. Awa mawɓe tinne, tinne e sukaaɓe he, wata jakke sukaaɓe ɓe. Mawɓe wata jakke sukaaɓe, mawɗo ko du'anto suka. Mawɗo hutta suka. An o kuɗa, an o mbo lawɗaani. An mi anndaa hono neene ma jibini, a ɓooya a jaddaaki. Sabu ballannooɗo ma o huttaani. Musidɗo am, neɗɗo wara no wasoro, kaari ko min yakki ɗum. Ɗo nanta Fuladu neɗɗo daro wiya kaari ko min yakki ɗum. Ɗo nanta neɗɗo daro wiya kaari fonno heɓde ko min haɗi mo. Ɗo nanta neɗɗo daro wiya kaari ko min waɗi ɗum ni, min waɗi ɗum, min waɗi. A alaa ko mbasorɗa, tawa wona a yakku neɗɗo. An ko ɗum mantorta, min waɗi ni, min waɗi ni. Du'a no foti hewde ni, an a wasoraani kaari ko min du'ani ɗum yahi leyɗe. Lan moƴƴere bonni. A wasoraani kaari ko min du'ani ɗum heɓi ko hefta ko.